non jang wale modon bandiraabe seylaabe musibe tedoube ala to yaano artidu wonno nyawdo yida ko hofnude on e finnude on e nyaaganaade on Allah moƴƴere hannde noon eɗen kuccute gorko pullo e biiri baara bantiŋeejo baaba ndonga egga ma siro honno ma siro hono beeli gudda egga beeli ñabda yeeweende hono sow Aliou aljuma Mamadou Djouboyel Aliou gollere jettaaɗo sow gorko mo ker Mouma Sar en jooɗimo ɗo le 6 février l'an 2020 a jonde eɗen jooɗiɗo e Dakar wuro Lebbu Demba comme d' habitude no mbinomi on hankkidi e vidéoji min Hammadou Abou Sambobou Diogal wondude mawɗum min Ba Samba Abou Sambobou Diogal mbiɗo huufi bonar fulɓe amin calminamo min jettamo min ñagamo duwaw min ñaganoma Allah moƴƴere kadi wonno aduna ko waɗi addata haali so waɗani haala wondata ko fenani amin calmina dendagal pulako o to wawi won inchallah Alhassane Seydi Boule en Ba Moussa Aliou en anda min calmina de Khalidou Oumar en so Aliou Salif Modi en Diallo Demba Seydi Boule en Diallo Djiby Samba Oumar en Sall Abdoul Samba en Kat Samba Niaka en Ba Moussa Aliou gorko mo fummugue leydi Ba Samba Toumani Samba Yero Koudiri Sane Khalidou Daoud Sane Abdourahmani Demba Sane Samba Yaya Si Mamoudou Karamba en Bana Amadou Samba Yaya Ba Maimouna Daoud Demba en Ba Ramata Alpha Kahil Ba Kadja Alpha Kahil E Ba Maimouna Daoud Dembo Diagi E Bonou Bouy Kan Ama Saydou en Hakki mo jodanen den video so Amadou Aliou en Abdoulaye mo nenu rugi Mamadou Boubacar Doula Hamalde warɗo fondu laami ɗum tan kan a dar wuro hayma dem Aliou aljuma Mamadou Djouboyel wudde bonani de pullo mayde bonani pullo holko boni aduna wurde ha may tawaɗani ñalana garemi woni hewani addude min kote mi wonani hewani nawtude min soddimo woni tan are so jasi o woore gati gor wol amin calmina ɗo bun jawa Diallo Mama Yero mangan man dosise mangan Samba Makari wondude mangan Samba Amadou Bogar ɓi jomuɗo tars kello kongol kono min calmina ɗo Diallo gañaɗo Ama Samba jawa Alassane Hammadi jawa Alassane Binta Ali Aliou aljuma Mamadou Djouboyel amin calmina ɗo so Khalidou Ousmane gorko mo barke Thilel albarka invitation ngaji so Dienaba Harouna Deddi en amin calminaɓe wona debbo pullo e gorko pullo mbay kono barodi dewre barodi gorde ni so gonde ndi tawaka gonde ndi kala ko ndi waɗanno ndi ene wawi wadde tal sam bambo non amin calminama amin jettama kadi no fewi bacca bacca ka pamu ndiyam saɗi sode weɓiru fen dendagal pulago to wawi wonde ala o ala o ñoro ha toro Soudan ha Dakar mbiɗen wurde bonani pullo mayde bonani sa nawi nani tawa nafa tawe nafa honde humta ha jogo pullo e amin calmina ɗo Dia Ibrahim Abou gorko mo ATM gendi Aliou aljuma Mamadou Djouboyel
gandal jange barke muy ne ñalaande so de ñene baawu ñembe taak so ne du wuri nafaan so may majji ko heewi na ni juudde balde sigi wuurde duubi keel ala sa wuuri duubi teme didi a gollaan hay huunde sa may baada ko cugule jibinaage salli fana may ala sarani so may gor darta da may dina hay ban sal abdul samad so alhaji mamoud alhaji gedda mamoud ali mamoud sugule